bandiraɓe men calmini on goto moɗon kala e inde mum e yettode muɗum min gardini kadi e salminago khalifa galle o e dendagal serenaɓe min tawi ɗo henne ɓe min jetta kadi emin jara Abdoul Aziz de gonɗo sababu jettade min ɗo henne e nder galle o emin mbiya alhamdulillahi rabbil alamin kadi nde Allah waɗi min naate e galle o min jaɓɓorano min jaɓɓorani kala moƴƴere wonde hen yo Allah waɗanen ɗum enen kala goto fof kañum andi ko woni anniya muɗum e nder ɓernde muɗum yo Allah jaɓan ɗum e barke duwaw ɗo hende naɗɗen ɗo henne nde ko weltare tigui rigui arde ɗo henne joddade e moɗon effectivement ɓe kaali ɗum min mbiyatemi ko Amadou Ly jeyami koto Pété e nder département de Podor donc enen ndendi département o gonirmi noon ko Dakar Keur Massar a haali ɗum e nder yewtere ma wonno min gummori nde min naati e dawrugol nde oɗo programme biyeteɗo mousabaqatul Qur'an mo akili momin darni o addani min abbitinde inde nde e akili woni galle golorɗo mo ganduɗa ko min darni ɗum o ko pour ha min ɓeeɗo sernude wiide wonde aha ɗum wona politique tagui ɗum yaade nam noon woodi kalnoɗo ɗum e nder dental WhatsApp goto momin joguino o wi ko gonga so mousabaka o yaaji o nanama inde Amadou Ly yaadi hen ala kulli hal ene wawi jibinande Amadou Ly hunde bawde ko dillowo kadi e banggue politique ɗum ene woodi momi ar hen kono ko ardi foof ko kiram nani en hen mbeɗa sikki ko ceerno Aziz haali ɗum nde o haalata nde ken jooɗiɓe eɗen jeeɓa téléji e nder lewru korka jiyen mousabaqatul Qur'an mo seni ko ene waɗa ɗum jiya sukaɓe ene dursito ene jangga ene weeli ha maayi kono constat mo giɗimi wadde woni ko giɗimi ƴewtidade min ƴewtidimi ko ɓuuri hen hewde mi yiyani hen mi tinata no fewi wonde duuɗe fuutankoɓe enani hen mi tinata ɗum no fewi joni mi micci mbimi pourtant ene Fouta wayi no ɓurano waye Fouta ni e nder leydi Sénégal enen foof eɗen gandi wonde ɓurano ko ɗo naatiri enen fof kadi eɗen gandi hay galleji dine ɓurɗe mawnude ɗi sa rewidima ɗum ma yi wonde wasata ma woni ko ɗo ɓe gummi walla ɓe gari janggude ɗo donc Fouta ene jogui gueɗal manggal e nder alquranul karim donc eɗen poti ƴewtade holko saabi ɗum wayi noon mbimi wadde yomi ƴeew minnane e haqqe ko mbawmi ƴewde darnude programme mbaɗo ni hen ko ɗum addani mi wiide yomi darnu ɗum e inde akili no darniri mousabaka o e inde Sénico woni kankone par ce que Sénico ko entreprise makko mbimi wonde ɗo banggal politique a haali ɗum joni joni mbiɗa so almuɓe jeeyi ha enen duppa par ce que wonɓe to hene ɓene ko almuɓe mataw ko almudagal français ɓe jaari kono ko almuɓe so almuɓe janggoɓe jeeyi ha enen duppa duɗe ɗe jangguirtuno ɓen kam mataw majjere diwata ɗon firti ko wonde ko jikkuji ɗi ko yimɓe ɓe poti fewnede min nangi wonde saɗa yiiɗi fewnude leydi ndi il faut que ganda saɗa yiiɗi andude il faut que jangga koma jangga nde ganda sa andi mbawa fewnude leydi ma ko ɗum addi ɓawde min jiiɗi ko dillude e ummanade leydi ndi e yidde fewnude leydi ndi walla jeeyede e fewnoɓe leydi ndi saabu goto bawɗo fewnude o ko goto enen goto meɗen foof etoto tan wiide ene adda ko wawi hen kono ko goto tan wawi fewnude gayna foof en gonama o wona enen ɗum addi min mbi yomin puɗɗoro ɗum e diwan Fouta o wona leñam leññagu saabu so tawi Allah hokki en sago men jiɗɗen ko oɗo mousabaqatul Qur'an yo ñiib yo yaaj yo ñiib e nder Fouta he kono yo yaaj o yaaja o yalta Fouta o naata e nder diwanuji keddiɗi e gureji keddiɗi ha wona watte wiyede mousabaqatul Qur'an mo akili national watta wiyede final national o ene wawi arde ɗo comme ene wawi waɗede e Dakar walla waɗe e banggue goɗɗo kono ma tarih nangu wonde oɗo mousabaka nde o fuɗɗoto nde première édition makko ko Fouta o fuɗɗori ko kamen dari kamen puɗɗi ɗum yeehi ha yimɓe paama wadde enen ko gollaten ko wona pour Fouta tan ko Sénégal fof gollaten nde miijo ngo aranimi nde Allah ne andi giɗimi yaade ko ceerno men ceerno Ahmad Tidiane radiyallahu anhu kalanmi ɗum mbimi ɗum wonde mbaɗa anniyi wadde nangamo
nde kalan mi ceerno siraji an ene jooɗi ceerno hamme keɓe ene jooɗi nde ceerno siraji fammini ceerno nde o nantinta nde o famminta kam ko famata ko en pamata ɗum kono nde o nantini ceerno ha ɗumni to min mbimi ko kawguel on ko ceerno siraji kanko iɗi yaltinde inde mousabaka e hunde ko makko e makko giɗimi nande ɗum ko nde o haalande ceerno o wi omo yiɗi wadde mousabaka nde o haali hawgani ceerno siraji o wi koto mbaɗire ɗum politique ni o wi minen noon min jooɗata ko e yeeso ceerno amen o wi min hoto mbaɗire ɗum politique min dutto emin mbaɗa ɗum politique min mbaɗa ɗum hoto hay goto funtu hen hoore muɗum Allah kadi en andi ko Allah ɓuuri humpitade ko woni e ɓerɗe men ko woni yeeso kadi deɗata guite mon gandu wonde ɗum funti ala hen minen komin aadiyankoɓe komin gongiyankoɓe emin gandi komin jiiɗi emin gandi kadi komin jiɗani leydi ndi komin nanguɓe wonde komin goni e dow muɗum ko hirjinde min mi yi vraiment woodi vidéo ji ɗi keɓmi yiide machallah Allah ne andi machallah e sukaɓe ɓe ene min ene haawimin nde jiimi cukolon tokoson ene ñanga qurana celluɗo daaɗe belde taw hay a yiyataɗo ɓe e caggi haɓe cakkite walla komi anda wiide ala ko vraiment jangde normal Allah waɗi wallahi l azim Allah waɗi pour la première fois e nduɗo lewru korka jiyami umra mi so arawa hay hajjoyde kono miijo addanimi tan ƴettude nenam min jaada umra min jeehi nde min naati e juma madina o nde ɓe giɗi noddinde nde Allah ne andi nde guitam ɗe camtata gondi mi teyan ɗum Allah dande welde Allah ɓernde ma heccidde woodi e sukaɓe ɓe mo nanmi ene jangga nde o janggata nde billahi lladi nawti kam koye cawti ɗi nanannomi e nder juma madina o e sukaɓe meɗen ɗo min nde jiimi ɗum nde mbimi ndekete enen noon en ganda ngaalu ngu joguiɗen ɗum donc oɗo musabaga hayso haaɗino ɗo min mi weltima ha paari min wima noon c'est à dire hayso haaɗi ɗo mi weltima sababu nde mi jangi hen ko cohlunomi he mi andi tigui rigui wonde kiram ɗam joguimi ɗam ene jogui gartam so tawi en ndewi ɗum en mbaɗi no poɗɗen waɗirde ni mbaɗa yanana wonde eɗum wawi jibinde ko heewi a haali ceerno a haali ɗo hen ko waɗi fayida a haali ha gartuɗa e ko fate agriculture woni ndema gaynaka e awo sa liiri ko amen ko nani ɗum ɗo hen ko document momin bindi emin kaala holko woni Amadou li holko woni Yeesal en Marche par ce que hande nam Aziz haali wona tourné politique kono koye politique min goni komin wadduɓe ɗiɗi foof ɓawde final o ene waɗa le 17 pete so Allah jaaɓi ñande hen mon ji ñalawma 17 o haydara min mbatta so wona mousabaka o kono hande guila hanki ha ñande 16 so Allah jaaɓi à part 17 o foof koye politique min goni sa nani koye politique min goni noon wona emin mbaɗa meeting aji kono ko comme no président Macky Sall waɗi noon waɗi lappol naate gurel yo gurel cuurel yo cuurel ene haalde yimɓe min mbawa wadde ɗum kono emin mbawi kam wadde diwan yo diwan woto ɗomin caggi ɗon min daro min kalde mabɓe min kalde Gamadji naɓe min jaaha min ɓenna min kalde jumanaɓe min jalta ɗon min jaaha Hayre min jaaha Marina min jaaha Gollere et cetera noon min natirta jeeri ndi noon min natirta waalo ngo so Allah jaaɓi pour hollum pour haaldude e mabɓe andinɗeɓe wonde won landa won ɓiɗɗo diwan o dariɗo ene yaade yimɓe mum wona leñam le ñaagu saabu ɓe jaadumi ɗo hen ɓe jiyata ɗo hen ko julfuɓe minen gondi Keur Massar somi woni ɗo hen hande mbaɗa haala ko gal Allah e mabɓe saabu ko kamɓe cuutimi dow ko kamɓe gari jaada e yam emin mbaɗi mouvement ene wiye yeesal Keur Massar min naate e local uji ɗi ala hay parti politique goto momin jaadi min gari en deuxiéme position e dow 16 candidat te Keur Massar wona ko famɗi wonande anduɓe Dakar ko aduna woni toon 16 candidat APR yo kamɓe foof caggal amen ɓe goni ko yeewi askan wi goto daɗi min te ala ko dariri min so wona yimɓeɓe Allah e mumen looɓande laamu gonguɗo hen ngu ɓe mbiyata ko jehen tan e opposition o sen yoɓe giwɗo tan kono ittata won ɓe ganduɗa hen kañumen ene pertuno guiti mumen ene guddita haqqillaji mumen ene kaɗo komin kalata ko ɗum tagui ɓe jeeyi ha goten min ha Allah waɗi e 16 mo yimɓe mbiyami dariɓe min gari ɗiɗaɓo ɗum Allah hokki min ɗum so ɗum waɗi ko awdi moƴƴiri exactement so ɗum waɗi caggal aleynaɗ mum ko kamɓe ɓeɗo hen min jaadumi to hen donc ko pour wiide minen komin liggoto ko wona Fouta tan tagui min ummade wona Keur Massar tan tagui min ummade wona dañɓe ɓe tan tagui min ummade sa yiiɗo hen e page gadano min mbi wonde ko min woni candidat sukaɓeɓe saabu jaratemi koye duuɓi 50 min mbi wonde ko min woni candidat yimɓe joguiɓe galleji gollorɗe koye mumen saabu min e hooram komi joguiɗo galle gollorɗo hooram mi wi wonde ɗum momi artu hen to banggal ko kalanoɗa e awa ngo et cetera mi wi wonde ko min woni candidat banlieue firti holɗum woni
sa en naati Dakar ene woodi Dakar ville kono Dakar ville no wayni wona noon banlieue o wayi sa yi ko kalta ɗo en heeloɓe ene ummotoɓe sukaɓe ummotoɓe ene keleɓe fof ko looɓre ene woni e maɓɓe koɓe looɓɓe koɓe tampuɓe saabu eɓe jiiya koɓe jiyata jamma e ñalawma toon ko eɓe kaaɓi ɓe ngala ɗo ɓe goytoto ɗum kala ɗo spatiel tokosel waɗi so hunde wuli seeɗa tan ɓe jalta ɓe jaaha ɓe keloya wona goɗɗum ɓe nehaka toon saabu nehiɗo on waɗata ɗum wona kamɓe perete wasata hen saji ko jignaɓe wasata kadi wona jignaɓe saabu tampere e yiiloyade koɓe ñamminide sukaɓe mabɓe tagata ma raw hay jotnede ɓe ngala donc enen foof mata won goni responsable min mbi wonde ko minen goni candidat yimɓe ɓe ganduɗa henne ko famɗuɓe doole saabu min gummi koye galleji pamɗuɗi doole min babam sankima guila 1999 joni wona duuɓi 24 nenam ko jangde muɗum woɗɗoyani sembe 2 haaɗi mbiyen janggani ko no yimmiraɓe meɗen ɓe mbaɗata ni noon o waɗata koko daadi ha tiiɗi duuɓi 5 babam ene leeli sellani ene rafa omon wone bedde he omo yeeye ton e menes mbaɗa jooɗo e makko e bedde he mbaɗa jooɗo e tabal ngal mbaɗa yeeyanamo ton e menes o gila mbaɗa yaara duuɓi 11 11 ha duuɓi 16 nde babam sanki nde o watti umade Keur Massar omo yaha jawoɓe ko caggal Tambacounda hedde Madina Gounass saɗa yaha Madina ma wirtu ɗum ko toon ummotono Keur Massar omo yaha toon omo sumoyo nebam sirme tiren et cetera omo arta omo yeeya ɗum e jeere Keur Massar nde so yeehi o accita min galle o minen tan ko min woni afonenam donc minen mbaɗata ko golle gorko e golle rewɓe foof e galle he mo ala ko ñaami kam ala ko ne ƴetta liggontoɗo ɗum e galle ɗum kam mbeɗa sikki enen foof enen gandi ɗum donc so yeehi ko minen accita galle o min mbadda hen Allah walli min kadi Allah artigini min jeehi France mbaɗa haala ɗum mbaɗa wiya tout le temps wonde wona e ton o wona e maynes o wona e tiro wona e nebam sirme ɗam wona ngun jeeygu nawi min France wawa nawde min France ko Allah e welede ɗum e moƴƴere muɗum e duwaw ma taw jignaɓeɓe e haqqille mo Allah hokki min e katantagal amen e jangde ko ɗum udditani min lawol yaade France min jeehi kadi Allah udditi min toon emin mbawno jooɗa toon so tawi ko koye amen tan min goƴono kono min de matmi ko ponmi wadde ko ɓawde ko min woni sandu galle nde ƴettumi miñiraɓam goto muɗum foof pami ɗum e lawol kamɓe foof ɓeynano Angleterre ɓeynan ɗuma mi artu ɗo e Sénégal ɗum tagui hay resde mi leeli resde min saabu komi jejjiɗo hooram toppitimi miñam en d' abord nde gaynumi gartumi ɗo hen nde puɗɗitimi à 0 emin jogui galle amen kodde amen ceerno Mouhamadoul Mansour mbaɗa hecciri ɗum duuɓi 14 ganda 15 minen nder maldanno e leeso woto mbaɗa acci galle France en waɗi cuuɗi 4 ene mbaɗa acci oto mbaɗa acci foof kono komi gaccuɗo foof gartumi e galle he mbaɗa walda e miñam mo ganduɗa mbaɗa hecciri ɗum mami duuɓi 14 emin mbalda e leeso woto emin gone galle location louas foof e hollum foof e andude ko ummini min andude ko artiri min ko yidde gollade e fewnude leydi ndi ɗum tagui min darnude galle golloɗo oɗo akidi kalteɗo emin jaha ha hande temedere neɗɗo ene liggono min emin jaha ha min jeehima ha min batti liggade fodde 11 milliards de francs CFA ɗum ko yettere Allah ebo joɗotonoɗo yumma temedere mbimami mbuɗo jogaki ɗum e ñalawma pour wawi wurnude on ko ma woda mataw hoddiɓe ɗon e Keur Massar ɗum tagui Keur Massar ene jogui gueɗal mangala yam goho babam ko ɗon wirna ɗiɗi nde muusi tigui rigui nde tiisi tigui rigui nde ko kamɓe gummotono eɓe gara eɓe ƴetti soji eɓe mbaɗa hen maaro eɓe mbaɗa hen sachet ji ninal eɓe gada eɓe kokkanenam e joni noon an so yeehi ha Allah udditi gueɗe ma a yejjitoɓe mbiya min komi fuutangue ko Fouta jahanmi non ko Keur Massar jeeyami aussi ɗum tagui puɗɗorimi Keur Massar ɗum tagui jinmi Keur Massar ene jogui gueɗe yam kono ko jinmi ko leggal ɓooye ndiyam fof takata ɗum wontude nooro donc mi wawa ittude wonde komi fuutangue lasɗi ɗi ko Fouta ko pete jeeyami ɗum mi ittata ɗum donc emin gandi kadi ko amen ko fodde nde emin gandi ɗum komin hiroɓe par ce que mo hirata watta ko mbaɗmi ko mo hirata watta ko mbaɗanmi miñamen ko yiyama ɗo henne ko wona goho ko wona ɗiɗi neɗɗo daña yejjite jignaɗo mum yejjite miñumen wona e goɗɗum saka noon sa woni France ɗum ɓuuri webde fijirde so tawi ko fijirde tan jiiɗa ala ɗum kay ceerno lawol fijje toon ɓuuri webde toon fistude toon ɗum woni gonga o ɗen ɗon leyɗele fijje toon koɗa e fijirde gona e nema ɓuuri webde ko firtude toon gona e gonga gona e toppitade haajuji ɓurɗi wonde priorité emin jooɗotono lewru min joɓe komin joɓa ko fodde feccere nde fof min ƴetta min nullu ɗum nena men walla min ƴetta min mbaɗɗum e sukaɓe saabu ko haajo ko yoɓe gon d' abord kamɓe no baba so ne wurno ni ko noon o waɗatno o yejjitu hoore makko joni emin kaala ɗum emin kaccitonde ɓe mbiya ahan président ni henen hen mbiyami ahan gardiɗo galle Alaji Malik wona an kaldannomi ɗum sa ardima galle aɗa woni chef de famille haɗema ñamde ko ma ɓesgu ma ñaama gasi ko noon gardiɗo yarata
kono ya an ya ardine kala ko moƴƴi e galle ko so ari ko an ñamata d'abord après mbiya sukaɓe ndehe muccat nani aɗum kay yahata donc pour wiide on tan wonde minen ala ko ummini min komin hiroɓe ko kiram tagi min haɓanade galle o d'abord comme no mbimi ni so adduno o ƴettama e nder adduno ko Afrique kaɓantomi so Afrique ƴettama e nder Afrique ko Sénégal kaɓantomi so Sénégal ƴettama e nder Sénégal wasata ko hakkude Keur Massar e Fouta kaɓantomi so ɓen ƴettama somi ƴetti Keur Massar ɗo galle woni ɗo henne so ƴettama e ko jinmi Keur Massar fof ko galle amen d'abord kaɓantomi e nder galle amen ko suudam kaɓantomi donc haade mi hirande leydi ndi mi hirana galle amen d'abord darimi darde babam nde mbaɗmi ko ponnomi wadde ko hande komin ummiɓe gam hirande leydi ndi hoore muɗum e nder komin kirante leydi ndi noon emine kirane leñol ngol ne kadi par ce que hay goto wawa ittude komin goni ko min gardinani ɗum saabu wona leñam leñagu so ɗum ala leydi wodani kono noon yidde min wiide wonde wona leñam leñagu ittata min andude wonde emin jogui leñol ɗum haydara bonani hen ɗum woni komin jahata ko donc oɗo musabaka komin ñaaguiɓe on saabu Allah e nenaɗo mum nde ballaton min sen jalti hen e dow jaam e cellal min jiiɗi ko jooɗoɗen jewtiɗen ƴeewen holno jibnirten mo holno juɓɓinirten mo holno mbaɗaten ha mo wuuri ɓuura hewde kadi participant ji ha ɗum ɓuura fewde ɓeeɗo ɗum ummanade ɗum law gonen hen par ce que woodi kalnoɗo ɗum e groupe e o wi en mbawa mawnide alquranul karim koko mawni ha paari ɗon woni probléme o enen gonɗen tan koye ñantude ɗum e yidde kadi ɓeydude nannude ɗum e nder ɓerɗe yimɓeɓe ko ɗum woni ko jiiroɗen ko kono en gonani ɗo henne pour wiide eɗen mawni alquran saabu koko mawni ha paari eyyi ko ɗum woni ko gonɗen e wadde ko ɗum noon gaare ballodiren e golle ɗe ɗo banggal politique ɗo noon son ndiri ko min bindi ɗo ko min mbi minen aɗa nana ɗo hen ene yimɓe ne mbaɗe haala pétrole gaz mo gasata minen min mbi haaju amen gadano ko or vert woni kange noon ko heewi olɗude wona min mbi ko kange ɗe kode vertude comme no huuɗo wayata ni ko pour artirde agriculture pêche et élevage ɗum woni ko kalɗa ɗo henne ko joni ndema ka gaynaka ka e awo ngo ɗum ko ɗum woni haaju amen Fouta kañum woni fawru Sénégal hande so rewino lawol Fouta kañum woni fawru Sénégal kañum wurnata Sénégal saabu a wawa dañde ndiɗo leydi foof daña ɗam ɗo ndiyam foof dutuɗa mbiya wonde ndi remaka no haniri ni te ndi remaka no haniri ni kala mbiɗo endina reme no haniri ni nana haala ko wela jaafoɗon noon ko foti waɗede ko waɗaka hande Fouta ene hanno guese ɗe kode guese industriel e à côté usine aji ni goni ɗon ene mbahla affaire uji ene mbaɗa transformé produit ji ɗi ko ɗum fonno wonde ɗum hokkata sukaɓe ɓe daña ɗo liggey mi arta e almuɓe ɓe neɗɗo jangga ha gayna enen foof janggoɓe foof mbawa wonde feeren ɓe wawa wonde janggoɓe foof ɓe mbawa wonde feeren ɓe c'est pas possible joni noon so tawi a wona ceerno holko jogoɗɗa gollorade holko jogoɗɗa wudude ko dursitade alquranul karim ɗum kay wurnata mataw ko ɓerde ma wurnata kono ɗum kam wurnata rewdu ma holno yimɓe mbaɗata holno mbaɗaten haɓe daña ɗo ɓe golli hande so ɗen ɗon guese ene gonno sinno ɗin ɗon usine aji ene gonno e nder diwanuji mabɓe eɓe jangui ɗo henne ɓe gayni ɓe pewnama ɗo banggue haqqilantagal eɓe jogui doole mabɓe eɓe jogui katantagal mabɓe eɓe jogui ɗo ɓe tampi ceerno ko ɗum woni komin kaɓanto ko politique momin kalato minen ko politique de développement wona politique politicien min garani emin berlo kalis ceerno Aziz en min kalanno ɗum woodi wonɓe ɗo henne wona mbiyan ɗo tan Sénégal o foof en jino politique o waɗite neɗɗo ara ƴetta kalis sara e dow yimɓe an ko kalis mo ganduɗa henne woodi kalɗum nan ko ceerno Oumar kawma haal ɗum ko kalis ma o ƴetti omo hokkitma saabu an sa hodde Amadou Ly aɗa andi Amadou Ly ko temps e maynes yeyenno aɗa andi yummum ala aɗa andi bammum accirani ɗum haydara a faami wiye Amadou naati e politique tan Amadou wonti galo Amadou wonti joom million ngaji e milliard uji Amadou watti hokkirde million ngaji holto Amadou itti on noon kalis wona usine wona entreprise wona haydara mo jogui wona haydara mo bammo ko accidimo wona ko yummo ko ene liggi holto Amadou itti on noon kalis ɗum noon ngare ƴewteɗen no fewi ko mbaɗaten ko gonga kalis ene weeli ha maayi kono sa rentake ene wawi wondude e jalabi mbaɗen attention no fewi gardinen ndimagu meɗen
gardinen neɗɗagal meɗen sabu ko ɗum woni ko heddoto ko tarih ko hunde wonde important min mi signili ɗo contrat hakkundam e Sénélec 187 milliards haare mawde ari ɗo hakkundam e Sénélec ɓe jooɗi ɓe mbi kam ene woodi ɓe jooɗi ɓe mbi kam président Macky Sall hoore muɗum mbimi son excellence nuldi kam nulaɗo Antoine Félix Diome gonɗo hande ministre de l'intérieur ene wonde Khalifa Dia président conseil d'administration Sénélec ɓe gaare yam ɓe mbi wonde président wi entreprise mo joguiɗa o ya ƴettu ya yeeyi ɗum Sénélec emin gone haare ɓe mbi yomi ƴettu mi yeeya ɗum Sénélec onon saaha fodde 277 milliards de contrat ene woni hakkude amen sinno ko kalis jiirotonomi mais mi yeeyi ɗum somi yeeyi ɗum so famɗi ha famɗi mi ƴetti 27 milliards 10%. E mbiɗoma wonde yumum hay temedere timmude alano pour wurnude ɗumen holno foti yimɓe joɗotoɗo jonimi ɗo henne mbiye oɗon mbawi ƴettude fodde 27 milliards mbiya min dimagam ala coggu mi yeeyani 27 milliards hay 1 milliard tan mi wiyani 27 1 milliard tan hande pawneɗa mbiya 1 milliard nani ko lamɗo ko président e hoore muɗum wi yeey diwata aɗa andi ham hankandi président kam ala en mbawa diwde président yeey sa yeeyi min cooda sa jaaɓi yeeyde tan min cooda an daroɗa mbiya président mi yeeyani ɗum ɗon kala naɗɗo internet he tappi ɗum ma yi ɗum ɓe mbinde aɗa andi journaliste uji ɗinen tan soɓe jiiɗi jahise yimɓe wonno ɓe mbindirta ɓe mbi wonde Amadou Ly dit non au président Macky Sall ɗum ko pour ha Macky président yiito hoore muɗum quoi wiya hon guel ɗo cukalel kañum saloto ko mbimi taw wona wiide non pour wiide non mbirumi non ko wonde mbaɗa jogui yiyande ko mbaɗanmi ko wona kalis tagui mbaɗa waɗa ɗum emin gandi tarih nan ɗo janggo e jaam ma sukaɓe amen ngar walla jaatiraɓe en amen ngar ene mbiya onon ko tanon walla bammon kañum wujjuno ɗo hene kalis nanga ƴiwi jeeɗi fati wala après wiya wonde yo yeey yalti hen sorti yeey a faami hande ɗum ɗon wawa wiyede hay goto wawa yaltide o noon histoire wiyete kay ko bammon kañum derno wi président ala ɗum kam moɓe nan ɗum so Allah jaaɓi bammon kañum darino wiya kalis nani coode o wi ala mi salima ɗum mo sarota ko watta ɗum mo wona dimo waɗata ɗum minen noon komin sarotoɓe komin rimɓe min gona yimɓe duppoɓe leydi saabu leydi ndi sa duppidi mi anda holko jogoɗa jogade sa heeɓidi ala nafoore a haali ɗum gardinen haqqilantagal men بل الله منا ومنك الله جمعنا أرسلوا